محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أونو جوكران فرجول بننتي محمدا gurdam nayi tido maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi kay ɓurema habibu muhammada yew fuuta fawɗen kam jadi eɓe allah andini an suɓi kala rokkanoɓe makam kewi daranade sunna muhammada. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Calmini musidɓe fof kala ɗo mi mbawi wonde e nder aduna he fof ko weltare mawde alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno mbimi hanki Madina Gounass dental ngal jaɓɓima toon duusi toon no fewi tabarakallah no jiiruɗen ni ko onon noon e laawol ngol nokku fof jettaɗo tawa toon keewal no yimɓe jewnimo no fewi tawi o wayri yaltude o wayri wayrirde ni ɗalngal abdoulalin gila Madina Tuwata ha Gulum ha no garɗen lawol he ni kadi ko noon ne tawɗen kadi tambanaɓe tabarakallah ina jaɓɓi jaɓɓugal manggal gure takkiɗe tambaɗe fof ne kawriti ɗo hanki alhamdulillah rabbil alamin eyyi ko ɗo kadi ɓe ñalde ceerno ha hiiri hewɓe joftoyi kadi e subaka he hewɓe mabɓe garti pour 12 ceerno fayda yara ko tabarakallah alhamdulillah rabbil alamin yimɓe fof ne belti no fewi jiigol ceerno ngol taw ɓe ɗum ɗimo tabarakallah machallah gonga jonde makko hanki e dental he o waɗi no wowi wadde ni salminde julɓe ɓe e holludeɓe yoɓe tinno e deftere Allah e sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko ganduɗa ko ɗum tan woni haala makko ɗum woni golle makko e wonde lawol Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e jokkere enɗam e toppitade golle noɓe koɓe golliri diine mabɓe caggal o hirjini ɗum kadi e rendude ɓe wonde ɓe neɗɗo goto e wonde ɓe konngol gotol e golle gote honon ay Qur'an o wini innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun caggal ɗum ɗon fo haɓi ɗum o hirjini he yimɓe ɓe ko noon kadi o siftiniɓe hitande hikka nde omo anniyi kadi yimɓe mbaɗa no gowi wadde ni holɗum julɓe dental ngal fof kadi ndina lacciri sarifaɓe to unfani ɗum kadi o siftini ɗum yimɓe ɓe fodde wotuɓe fof ɗo arɓe ɗo so jeehi guure muɗumen ɓenne ciftina ɗum dental ngal fof wotu fof so tawi ndenti ɓennene kadi ne ndendina no gowiri ni mbaɗa no gowiri no wadde ni ha renta on saaha fof so saaha o heedi so a renta ɗo foti rendede ɗo on saaha nawe o yi noon ngol lawol ko ɗum waɗa ko adi lewru korkan o hirjini ɗum no fewi ɗumne kadi dental ngal kala ɗo wawi wonde ewa andira noon inchallahu taala kadi sababu yaadu makko ko wownu sababu gadoriɗo tan nde wonno oɗo saaha fof so heedi omo heewi yaade Dakar kadi ndewono toonne kadi ko rentirde mawde dental ngal ewa hitande fof o yaha toon o yiyodira e julɓe wonɓe toon ɓe o salmodira e mabɓe kamɓe ne ɓe jogui hen gueɗal mabɓe guure takkiɗe Dakar ɗe fof ne kawrita ɗon ewa waɗi hitande fof mo rokkaɓe on ɗon ziyara woni kam wona ziyara wonno adan kono joni hankkadi ne wonti ziyara woni hankkadi yaadu ndu nde wonno fodde ɗiɗo duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati ko fuɗɗi ko hikka mata waɗata duuɓi tati hankkadi ziyara o hankkadi yantodiri e laawol ngol ɗum kam woni hankkadi ne fof woni sababu jagol makko omo yaha toon o yondiri e julɓe e ziyara o e fof e yaadu makko ardanirdu ndu ko ɗum o saaha kadi dental Dakar naɓe ɓen toon e dental ngal on toon banggue fof kamɓe fof ha Thiés en ha Mbour en ha e guure takkiɗe kamɓe fof e ɓen toon jaɓɓi ceerno no wowiri ni kadi ne heblanade ziyara o e sifa kawniɗo e sifa inchallahu taala ɗum woni tan hadafu lawol ngol
assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin koko yettirte Allah tan woni ko rendini en ɗo ceerno men no wayni ene yiiɗi yaade Dakar o wayri Dakar no feewi julɓe fof noon ndendi ina duusa ina ngari duusdemo e weltare e yettude Allah e ñagade Allah nde Allah jurnata gurdam makko ɓeyde cellal makko ɓeydana mbo aafiya o yaaha e jaam o arta e jaam o tawta en e jaam ko ɗum julɓe fof ñaagui ko hunde yettirtede Allah tawde Allah walli en ha o moni yaaha ñaaguiɗen Allah tan ko yo Allah artirmo e jaam o tawta en e jaam rokka mo aafiya jaɓɓoɗen kadi ta eɗen belti ɓe jahil Qur'anil Azim ko ñande fof ko e ɓeydare tan o woni makko oɗo joni so tawi koye inen gonɗa so 2 heures ari ɓuuri kanko ko ɓeydotoɗo tan kanko ko yesso tan fayi ala darde noon Allah waɗi nde ɓo guila jiiɗen ceerno mawɗo yeehi ha ɗo ñalawma hande ɗo jiiɗen tan ko ñande fof ko ina ɓeydi alhaali makko fof ɗum noon nde wonno ko noon wayi Allah holli yimɓe ɓe ngal ɗo jahal makko nde wonno kadi Allah hoddiri o wayri Dakar ma won lebbi 10 o yahani Dakar ɓe aduna o fof na hooɗa yiide mo Madina naaɓe kadi ina kooɗa yaadu makko kono jiiɗa ma wattu yeewende e Madina ɗum noon woni sababu duusgol ngol ɗaɓɓude weleede Allah e weleede makko e yettude Allah e mawnide l'islam e mawnide tijaniya ko ɗum woni sababu ko julɓe ɓe fof jalti ina duusamo ko lacciri ɗi kam en ƴetta Allah nde wonno ɗum ko ceerno Alhaji Mamadou Saydou radiallahu taala anu fuɗɗi ɗum kanko mallori ɗum to Allah e nela ɗum Cheikh Tidiane e jokkude enɗam e leñol nelaɗo sallah sallam e wallude taniraɓe nelaɗo Allah sallah alih w sallam hadiyaji mabɓe nde wonno ɗum weeɓano ɗum ko kanko tan fuɗɗi ɗum nde yo lacciri waɗe nawe lacciri ndi noon ina nawe ina wondi e teddugal ina wondi e moƴƴere ina wondi e dañal ina wondi e cellal ina wondi e yaajede bisimillahi rahmani rahim kalɗa ɗo koko noon tigui lebbi 10 wayri ɗum ɗo henne te minen kam minen Tambana min mbiya alhamdulillah rabbil alamin 1er janvier 2025 woni kam hunde min teski hunde mantinde saabu ko ñande hen wonde ceerno Amadou Tidiane caggal nde wayi ɗo fodde duuɓi 10 lebbi 10 o ari ɗo no wowi waɗirde ni kala nde mo yalta wuuro ngo mo fayi hedde hirnangue Allah waɗi kam Allah rokki kam Tamba ko gueɗe muɗum ko ɗo o wala kono hanki ko kam ko hunde kadi heeride e wonno o wayri ɗo yimɓe so wi Tamba noon ko région Tamba région oriental fof gonɓe ɗo ɓe kalmi saabu Tamba so wiyama Tamba wona Tamba waali wuuri en tan ala ko taari ko fof e jogui weltade nani mo ara ɗo nde ari jaɓɓademo wonno kadi guila taske kadi sona yanoɓe toon ala jiiɗomo ene fadi ene o woɗano yiddamo yiidamo ɗum waɗi so jii hanki o yimɓe keewi ene gonde weltare e softede hay kanko fof e lohde on paami e makko omo welti e yiide kadi ganduɗa yiɗɓe makko ɓe yiiɗi ɗum woni komin teski e oɗo alarba 1er janvier 2025 ceerno Amadou Tidiane kam ko Allah rokki ɗum Allah yiɗi ɗum wonde kam ko neɗɗo Allah fof ene andi ɗum en teski ɗum gila to lesli gila to jinnaɓe makko ɓe ko noon wayi kadi ngo wuuro Madina Allah waɗi ko gonga ceerno Saydou yiifingo kono ene wawi wiyede kanko yiitana wuuro ngo saabu ko ñande o yi aduna kanko ceerno Amadou Tidiane to Kolda ha timmi balɗe 21 nden woni nde ceerno Mamadou Saydou kañum Allah holli ɗum yiitude ngo wuuro ɗumane ko kanko feranago wuuro ngo woni ko gila nde noon faade joni en jii kadi wuuro ngo no waye muɗum ko neɗɗo moƴƴo ko deeƴo teeyɗo gonguiyante mo hulani haalde gonga ko kadi ko cembinowo julɓe e l'islam mumen ko cembinoɓe tagore nde e imanagal mumen ko cembinowoɓe e tijanimaɓe ɗum yimɓe fof ne gandi ɗum seede muɗum on jii nde dille ɗe mbaɗi hikka Madina Gounass ala ɗo ummaka arde ga en ɓe meeɗa yaade andude Madina Gounass kono nden ngari sababu yidde yiidemo e dondirde makko ɗum ko kanko Allah ko noon waɗi ko Allah waɗi mo ko halqu o ko kanko rokka ɗum hannde o kanko rokka yo neeɓe fittaɗi ɗi fof ene kuccitema ko hannde te kadi
mo weli yiide mo weli heɗade mo weli wondude o toñata o leptata o lorlata ɗum woni ko almuɓe hannde jiɗi ko ala almudo fof mo wawni hunde sona rew Allah rew wonti janiyanke tinno e bandiraɓe maɗa tinno hoddiɓe maɗa tinno e l'islam maɗa ɗum woni konngol makko ɗum woni konngol Ceerno Ahmad Tidiane Tamba sen mbawi wiyde ni so Tamba ko funere Madina Gounass ɓaade woni en gandi gila tan ɗum kewi ko aade joni gila Ceerno Moussa ari sinci Gounass Tamba ko ɗon woni fof morte ko ɗon yarete ko attirte ko ɗo gila yaare koyɗe ko ɗo gila yaare pucci ko ɗo yaare otoji ko ɗo yaare ngaji ko ɗo hen en jii kayni wonno Tamba e Madina ko gotum hay yim onon Madinaɓe Tamba woɓɓe Madina ɓe on fof gonɗo ko région weeli ngara kono haaju mum fof galle mum fof gueɗe mum fof gandi ɗum koto Tamba ɗo ɗum ko Allah rokki Tamba e Madina Gounass ɗum ko dokkal ngal Allah rokki Tamba naaɓe Allah waɗi kadi Tamba naaɓe kadi gandi ɗum so jii yimɓeɓe wonno ceerno wona ceerno fulɓe tan ko ceerno tagore nde fof so jii yimɓeɓe haale wolof haale bambara yimɓe fof ne gara ɗo jaɓɓade goto fof ne yiiɗi yiide ceerno wonno ceerno Allah waɗi ɗum noon ko ceerno yimɓe fof ko juulɗo fof ndenni on kay almudo kam mo Allah rokki oɗo jaaɗo on ko nemiɗo ko poftuɗo ceerno mo wiita waɗata kala jiiɗa ceerno ko mooso wondi ceerno ballomo tan rewde Allah haydara goɗɗum mo weli haala mo teeyi haala ala fof ganduɗa ko ñaaɗe makko mo weli haala mo teeyi haala wonno haalata ko gon kadi goto fof kadi so haali nana Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah ñooke Ahmada yew haala maako wo Allah tan woni golle maako wo sunna tan Tijani o ne o jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada Gurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi kay ɓurema Habibu Muhammada yew Fuuta fawɗen kam jaɓi eɓe Allah andini an suɓi kala rokkanoɓe ma kam kewi daranade sunna Muhammada